weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltaare tv takkusan yoni to sillawola to maqama to jaareɓe to kaƴela zacharia to gurela hayre to beelela seeno kon takkusan juula ha e nder galle diallo oumara abdoulaye to ñomele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi mauritanie commission halfinaɓe ko fati concours aji ɓe ɓayyini doggol ngol temedde jeegom e nogas neɗɗo wannoɓe concours ko fati e santé to leydi sénégal ko bandiji mbaɗi janguji mumen e nder hôpital uji tawteɗi e nder falde linguére to leydi mali ko waɗa boniɓe mbaɗi jangu mumen e dadiɓe leydi ndi e falde ombri ko famdi kala koninkoɓe tato mbasi hen pittali men koninkoɓe jeegom wolɓe mbarmi hen to leydi burkina faso zéphrin jabire ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate réconciliation woni bellital hakkude leydi ndi o ƴetti laana makko ndiwa ko yeehi ha to abidjan joddade blaise campaoré yidde yewtidde e muɗum ko fate gartal mumidira leydi burkina to leydi Tchad ko wannoɓe seppoji men ñalawma hannde o ndera ñamena lamorgo leydi ndi ko kañum en tigui cara kirate gaz lacrymogène to kabaruuji men joolam jabiri ma jaaha to afghanistan ha to leydi irak bisimilla moon ketki hotodirte joni jañoɗen ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safaruji fina tawa ceerno jibisi komo allah luɓiri gandal hannde jaadiɗo danawal e ɓalawal kala ceerno jibisi ko laaɓaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wodduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade e rewɓe ɓe darottaki kala ceerno jibisi ne yawrana ustoraɓe gorago jippiɓe e leeso eɓe manimumen moƴƴani walla joguiɓe maniyu setta kala omo safra jomumen ha jiito koyemumen hano hannirta ni ceerno jibisi ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a memiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafi comiɗe e ɓandu maɗa ina jalta ha laaɓa hano hannirta ni fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafine yaltayma ha laaɓa ceerno jibisi kollaɓɗo reedu malaɗo wuni ceerno jibisi so yananama ka miskinallah ala haalisa a miskinallah omo safruma allah ɓolo taw hay buuɗa yoɓani so wona taw noon ko wodduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mum wenciti ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe woni ɓe o safrirta allah ɓolo ceerno jibisi so tawi aɗa sohli ƴewgal so tawi a ɗacci inde maɗa inde nene maɗa so yurnani mama cikkata mataw ko nder ɓerde ma o hoɗi walla mataw wol kalanɗomo alhaali maɗa saabu ala ko heddata haydara ceerno jibisi ene wiya dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to base makko tawateɗo nder nakshot lamorgo leydi mauritanie to leegal bitegal ne tette sara jeere ne tekta numéro makko ko goto ko 47 22 80 84 ko kañum kadi woni numéro makko whatsapp omo jogui base makko kadi ene tawe e nder leydi mali to ñoro leydi mali woni toon ko miñi ko laaɓade golle ɗe ene wiya Samba Sy numéro muɗum on ko 00 223 92 22 94 71 ceerno djiby sy ne wiya dendagal kiline mum kala garowo yo tinno yo addor nokku to waɗiri ayeji mum e safaruji mum omo andina kiline makko kadi lewru korka du dartinani golle ɗe koko jokki ɗum noon mbadden danɗo faade e ceerno djiby sy mo Allah luɓiri hande Ganndal hano hannirta ni kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir jeetati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruuji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no kewɗen wadde oɗo saaha kala tuggi ko lewru korka ndu daari faade oɗo saaha joni e kala fuɗɗode journal men kabaruuji men eɗen keewi bismade goto e seereɓe men humpitiɓe ko fati diine islam o nde won noon ko diine woni foof eɗen mbiya bandiraɓe yo tinno e diine mumen yen gandu diine men ganden holno Allah ganden Allah ganden kadi holno Allah rewrete ko ɗum waɗi noon e kala saaha tuggi kay ko korka ka fuɗɗi faade oɗo saaha joni e kala saaha eɗen bismo goto e seereɓe men ha tengti e ceerno men ceerno Kalidou Abdoulaye Sy nde heewi arde kala saaha waɗa en jubbande seeɗa ko fati e diine tawa kadi ko gueɗe ɓurɗe jojjude poɗɗe andede mo neɗɗo foof foti andude e oɗo saaha joni hande noon ma en bismomo kanko ceerno Kalidou Abdoulaye Sy ñalawma hande noon en cuɓimo ko fati e lotgal janaba holno lo janaba lottorte e hol farillaji mum e hulla sunnaji mum ceerno Kalidou Abdoulaye Sy jaam ñalle maɗa fuutanke fulɓe foof ne kettima dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe foof ne kettima bisimilla maɗa kalana bandiraɓe holno janaba lottorte e hol farillaji mum e hol sunnaji mum bisimilla ma Seydi Sy. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. غالي أبو با سيدي با مثال منيما مجوري ماما weltinima weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma foof hande namdiɗa en ko banggue longal waɗi ko farillaji e sunnaji e ɓuure hewɓe ne mbiya ya fuɗɗoro banggue nano pecca ɓandu ndu nawa banggue fuɗɗoro banggue ñaamo jaafoɗon ndewna hen banggue nano ya adoro dow paya less ene moƴƴide on ko sifa ɓurɗo moƴƴude to banggue longal kono firtani sa waɗani ɗum tan longal ma sellani ala farillaji longal ko nayyi farilla gadiɗo ko anniya sahande natanta longal ngal nde oɗo anniya ko farilla aɗa anniya waɗa itta tayre mawde e ɓandu maɗa farilla dawɗo hen ko rewdirde golle ɗe mbasa tajje woni heñade ɗum ko farilla farilla dawɗo hen tataɓijo ko yiggude terɗe ɗe kala ɗo garɗa farilla nayɓijo ko hubtidinde ɓandu ndu ndiyam dow e less e hakkude e saraji nder e boowal foof yo memdu ndiyam kala ɗo foti memdu ndiyam ko heedi boowal foof yo mem ndiyam ɗiɗo farillaji nayyi sa woppi hen gotel ngal longal sellata ngal wawata rewoyde Allah firtu ko adamaki labde wadde noon so tawi ko sunnaji ɗi ko lodde juuɗe ɗe ko adi ko gaddoɗa lodde juuɗe laabi tati haadema lotade ko ɗum ko sunna wofƴade ko sunna sorɓikinade ko sunna ñittikinade ko sunna lawƴude gudde noppi ɗi ɗum kadi ko sunna a faamiɗo no moƴƴi joni noon so tawi noon ko noppi ɗi nder e bowol fof kadi a lotat ɗum paamen ɗum ɗo ko sunna ɓuure ɗe sunnaji ɗi koni yippati ɓuure ɗe ko fuɗɗorade ittude soɓe o e ɓandu ma sa ari taw caggal ɗum mbaɗa salligi lawol e nder terɗe ɓandu he puɗɗorɗa to towi e ɓandu he taɓɓita longal hoore nde gaɗorɗa banggue ñaamo ndewna hen banggue nano famɗin ndiyam ɗum ɗo fof ko ɓuural ɗum ɗo fof so arani haɗata longal ngal sellude wadde noon ko farillaji ɗi ɓuuri tidde ndewna hen sunnaji ɗi so ɗum ɓenni sa lootima gasni a woppi toɓɓere wootere e nder terɗe ma sa siftoroyi ɗum jawnoɗa guittaɗon e ɗon haɗata longal ngal sellude kono ɗo ciftorɗa ɗo sa leeli ittude hami yara ɗo kasam lowgol walla hami ƴakka ɗo guerte seeɗa ko leltuɗa ɗon ittoyde seeɗa ko jiiɗa hen ene manki ko firi ko longal ma boni wadde noon so tawi a tardi ittoyde fatarere nde memani ndiyam e ɓandu ma caggal a tini a siftori aɗa jogui ndiyam ko guittirɗa a ittoyani ɗum ne bonna longal ma kono ɗo ciftoroɗa ɗo tan so tawi a yeehi ittoyde fatarere nde jarani kaɗa lotto ɓandu ma baasi ala hen fatarere nde noon so tawi nde woni koye terɗe salligi he aɗa salligino kisa salligi o kisa ittori toɓɓere nde ɗum ne kadi baasi ala haɗani longal ma sellude eɗen jiiɗi yaññade kono heƴƴata waktu o ne faadi oɗon jarlo oɗon jaafo musidɗo mon guiɗo mon Khalidou Abdoulaye Sy Ghalii Abou Bah Seydi Ba a jarama
Khalid Abdoulaye Sy golle ma jooɗi peewi no pulaar heewiri ni ko fayi e dammol ko hejjata e barme ko jiɗɗen haalde ko hejjata e journal golle ma jooɗi peewi emin mbiya on tan kala ñalawma ma wat jubbande ko gadduɗen ko fati e diine men islam golle ma jooɗi peewi mbiya tan yo Allah nurdina gandal ngal kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen jaagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolori bila mabɓe aljuma hanki o ko fati e mboros coronavirus e nder leydi he ɓe kolori tigui ñalawma hanki o ko capantato e jeeɗiɗo neɗɗo tawa ene gondi e rafi o e nder ɓe cellano ɓe kadi e nder ɓen capantato e jeeɗiɗo kala kamɓe foof noon ɓe cellani hedduɓe rafi coronavirus kamɓe fof ko wiyete communautaire woni ƴettuɓe rafi o tawa hay goto mabɓe anda to ƴetti nder on rafi e nder ɓe cellano ɓe hen capantato kepti cellal mumen ñalawma hanki on hay neɗɗo goto alamo rafi o yooɓi fittani mum nder leydi Mauritanie ne jogui ñalawma hannde o temettati tati e yimɓe sappo wonduɓe mboros coronavirus hen temedɗiɗi e capanɗe jeetato e joyo ko wonduɓe rafi o tawa galda e maali rafi o ni hen sappo e jeegomo ko tampuɓe seeɗa ne camori jeyana noon tampi sanne ma ballite to banggue fofago ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie commission nationale halfinaɓe ko fati e konkoraji nder leydi hen joɗinoma réunion mabɓe aljuma hanki o e nder bureau ji to bureau ji taw kadi koto école nationale supérieure des sciences de la santé e nder batungu noon hono jury woni mawɗo kalfinaɗo ko fati e concours o ɓayyini doggol ngol doggol noon ko hebɓe ngel ɗon kawguel taw ko wannoɓe concours santé woni tigui ko fati e hebleteɓe fonctionnaire uji hebleteɓe ko fati e safaruji ɓen temme ngol doggol ɗon ko temedde jeegomo e nogas ko ɓen woni hebɓe ngel ɗon kawguel o ɓayyini kadi doggol yimɓe taw kadi ko ɓe woni tigui waɗɓe liste d'attente ɓenne kadi o ɓayyini doggol men o holliri noon dendagal ɓe limtiɓe foof noon ko dendagal hebɓe ngel ɗon kawguel tawa kadi ko par ordre de mérite woni tigui ɓuurɓe hewde toɓɓe ha heeɓi less ko ɓen noon temedde jeegom e nogas ko ɗum woni ko ƴetta e oɗo saaha joni tawa kamɓe kala noon ko ɗaminiɓe gollade ko ɓooyani wattude gollade e nder cuuɗi cafri ɗi tawa kamɓe foof ɓe jowitto koye ministre kalfinaɗo ko fati e cellal ademo leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar hannena wulsidi ko jaagoɗo leydi ndi kalfinaɗo dem ka e kisal woni ministre de la défense mo leydi Mauritanie aljuma hanki o noon o bismima e nder bureau ji makko to Nouakchott hono général de division biteɗo concret noon ko kañum woni commandant dadiɓe leydi France ɓe hinde barkan woni mawɗo woni tigui mawɗo ɓeɗon koninkoɓe leydi France ɓe hinde barkan tawateɓe e nder leydi Mali ɓen jewtidi noon ko heewi ko fati kay e gonka e oɗo saaha joni gonka wonaka oɗo saaha joni to leydi Tchad ɓe jewti kadi ko fati e gonka G5 Sahel ko fati e falde Sahel nde kala ɓe jewti kadi no fewi ko fati e cehlagal moƴƴal gongal hakkude armée ji leydi ɗiɗi woni leydi Mauritanie kañum e leydi France ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ɓe cellano taw koɓe wonduɓe e rafi waɗoɓe dialyse tawateɓe nder hôpital uji ɗi Nouakchott ñalawma hanki o ɓe keeɓi ngal askal noon ko ujunere temedde joyyi pañe taw ko maaro woni hen ɗina pañoji noon ko askal ummorade e ONG goto taw ko ONG koytinaɓe ɗum noon koko fati e askal muddo hoore woni zakatul fitre ko ONG koytinaɓe kañum tigui hokkiringal ɗon ballal taw kadi ko jokkodiral woni partenariat hakkude mabɓe on ONG taw ko koytinaɓe hakkude mum e ministre des affaires sociales de l'enfance et de la famille mo leydi Mauritanie ko ngal ballal ɗon ko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddorɗen to leydi Mauritanie no mbiɗen ni hono oɗon ONG taw ko ONG koytinaɓe ɓe dokkiri ballal ngal ujunere temedde joyyi pañe taw ko maaro ɗum noon ko fati e zakat moɓe mbiyata zakat idul fitr ko fati muddo hoore faade kay e ɓeɗon tawa kadi koɓe cellani wondu waɗoɓe dialyse tawateɓe e nder hôpital uji ɗi Nouakchott ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal jiyan ha to Linguére bandiji joguitiɓe ha tiddi ɓe taw ko wiɓe ɓe hinde braqueur uji ɓe mbaɗi janguji mabɓe noon e nder cuuɗi cafriɗi tawateɗi to nokku biteɗo carmi
carni e ndera Linguére wondude en ɓe jani toon noon ɓe jani suudu safride ndu noon e nokku to wiyete Boyar to wiyete Boyar Diofior ɓe jani toon kadi ɓe jani ɓe gañi hen noon gollotoɓe e ndera ɗin nokkuji e nder majji ɓe mbawi kadi yadude e koppereje kewɗe ɗe ɓe tawno toon ɓe ɓofti ɓe jaadi hen to wiyete Diofior ɓe gañi toon noon mawɗo dispensaire o woni tigui chef hôpital o ɓe gañi ɗum ɓe mbawi kadi gañde infirmiére goto taw kañum wonno assistante makko kañum e hoore mum ɓe mbawi gañde ɓe jaadi kadi e matériel kewɗe no fewi wondude e dendagal koppereje ɓe tawno e kees o kala ɓe mobbi ɓe jaadi hen ɗum so wiyete kadi to nokku kadi to nokku noon tawa kadi to Louga e département mo Linguére tonne kadi ɓe jani koye hôpital wuro witengo Hongue tonne ɓe mbaɗi ɗon nani ɓe mobbi dendagal koppereje ɓe tawno toon foof e nder kesuji he ɓe mobbi ɗum ha laaɓi eɓe jaadi hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen compagnie laaɗe diwoje ɗi leydi Sénégal woni Sénégal en tawani tigui ono Air Sénégal international e sala saaha ɓe ɓeyda hatten mabɓe kadi to wawde lumbade e duule yoga e leyɗele e yoga e continent ji ɓe kolliri noon wonde à partir de 2 lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ma Air Sénégal mako wattu lumbade e duule ka juuroyo mako wattu lumbade e duule ko juuroyo e bowelaɗe diwoje tawa kadi koto dowlaci dentuɗi Amérique tawi kadi ko laabi ɗiɗi ka waɗata kala yontere ko waɗa laabi ɗiɗi tawa ko ligne Dakar New York Washington ko laaɗe diwoje noon ɗi leydi Sénégal ɗe hinde Airbus a 330 900 ne o ko ɗen tigui mbattata lumbade laabi duule mbawa tigui juuroyade to dowlaci tentuɗi Amérique oɗon destination noon ma ɓeyɗo destination ngaji keesi ɗi layli Air France ɗe Air Sénégal international hemno taw ko yaade to leydi France ko wayno to Paris to Marseille ha to Barcelone to leydi Espagne ko sakkiti kadi ɓe keeɓino destination ngaji goɗɗi ko wayno Londres ha to Genève kala ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jeena ha to Guédiawaye aljuma hanki o ko cummo kulɓinigo waɗi to jeere witede Boubès ko magasin goto mawɗo kañum sumitoɗo ha wontidodi ko boni hen noon e matériel hay neɗɗo goto wasani hen fittade mum kono hollirama ko boni toon e matériel ene guime ha million ngaji 5 taw ko franc CFA soit taw andede noon holko saabi cummo ngu kono police mo Guédiawaye tan udditi hen ɓesgoji mum jaaji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate Cellal AD kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi subaka hannde o noɓe kewi wadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mboroso coronavirus o yarata e oɗo saaha joni e nder leydi he ɓe kolliri noon caggal wonde nder waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi ko 1,150 neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon hen 49 tawama e jaati ene gondi e mboroso coronavirus e nder ɓe cellane ɓe hen 16 e nder ɓen noon te ɓe 49 wonduɓe e mbori coronavirus hen 16 ko contact suivi woni memodirnoɓe e wonduɓe e rafio nogas jeetato heddiɓe ɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafio e nder ɓe cellane ɓe hen 19 kepti cellal men hano hannirta ni paati galleji mumen kepti cellal men hano hannirta ni paati galleji men 19 ene tampi sanne ma ballite to bangi ma ballite to fofango tawi to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fana neɗɗo goto hawre ladial tuggi hanki faade ñalawma hannde o leydi Sénégal noon tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara 4,650 e joyo winditiɓe doggol corona hen 39,150 e joyo kepti cellal men hano hannirta ni paati galleji men 1,117 kawrino hen e ladial e ñalawma hannde o ko 1,10 neɗɗo keddi e juude saforoɓe nder jokki leydi ha kala taw ko tinaɓe wonduɓe mboroso coronavirus ɓe kolliri kadi tuggi kay ko ñakko ko fate haɓade coronavirus naati leydi Sénégal faade oɗo saaha joni doggol winditiɓe ñakkiɓe ƴettuɓe ñakkuji men ɓe ƴettima 1,420 jeeɗiɗo ujunere fayi 1,17 neɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen poliomyélite ko rafi tawa kadi ko rafi kamniɗo no fewi ko rafi cikkanoɗo noon ko rafi daaɓowo kadi ko rafi jawɗo warde woni tigui infectieuse ko rafi kadi musɗo no fewi cikkanoɗo kay e oɗo saaha joni o foolama ha laaɓi nder leydi Sénégal kono noon hollirama tigui ɗum laataki saabu o fuɗɗima feñde e oɗo saaha joni fodde 19 neɗɗo puɗɗima yitede gondi e oɗon rafi
polyamini noon ko rafi nango moyle peññere woni tigui nango mbuufo walla tigui mbiyanam mbofondi ye ƴiyal keeci ndenoro keeci neddo ɗum woni e kala saaha joni yimɓe ɓe ko laƴoɓe ɓe ko wofduɓe ɓe ko koyɗe oñiɗe ɗum noon ko oɗo rafi biteɗo polyami kañum addata ɗum e oɗo saaha joni noon leydi Sénégal sikkanno ko fooli on rafi ha laaɓi kono rafi o fuɗɗima feñje oɗo saaha joni ndera leydi Sénégal no mbiɗen ni sappo e nayo neɗɗo puɗɗima yitede tugui lewru février faade oɗo saaha joni sappo e nayo neɗɗo puɗɗima yitede ɗo gondi oɗon rafi hen nayo noon ko tawate ko district mo Touba e to witte Bembe ya siftin ɗon kadi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas maydu hitande mayde nde yimɓe jeetato tawama ene gondi e rafi o to Guinée Bissau o capanɗe jeegomo e nayo neɗɗo wolɓe tawanoma ene gondi e rafi o ndera leyɗele jeetati taw ko leyɗele jeeyaɗe e CEDEAO ene sikka noon oɗo rafi oɗo saaha joni ummori leydi Sénégal koye ɗeɗon leyɗele hoddiɓe leydi ndi tawa kadi ko jeeyaɓe ndeɗon ngal cetala bitegal CEDEAO ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen suka debbo mo duuɓi sappo e jeeɗiɗi biyeteɗo inde makko fuɗɗiɗi ko alkulal sen yettode makko ko en den ko oɗon noon oɗo saaha o waɗata ko classe taw ko classe waɗata tigui ko élève ko lycée o waɗata taw ko lycée mo Limamoullaye mo Guédiawaye ko kanko noon e oɗo saaha joni teeba mo tawe juuɗe dadiɓe ɓoyata kadi o waɗi déféré to yesso parquet kanko noon o nanguira tigui ko caggal kay tawede omo waɗi ko witte avortement clandestin caggal nde o ƴettuno reedu tawa kadi ko reedu ndu wondani e dewgal nde o heeɓi noon caɗele no fewi faade jinnaɓe makko e koreji makko ɗon tigui o felliti wadde avortement clandestin woni bonnude reedu ndu tawa koye suuɗaru e caggal nde o bonni reedu ndu noon o heeɓi hen caɗele kewɗe no fewi musadɗo cattuɗo ha ɓe dodimo noon ɓe nemo to hôpital nde o yetti to hôpital noon to yetti toon to hôpital uji noon ko ɗon tigui na safroɓe teski tigui tawi ko baɗɗo avortement clandestin ko ɓen noon mbawi noddude police en ko ɓen mbawi noddude police ɓen docteur ɓe noon ko kañumen mbawi noddude police taw ko police mo wakkinane nemzata ko ɓen e oɗo saaha joni garinimo ɗon tawi juuɗe mabɓe mbadi garde à vue omo faadi ɓoyata waɗe déféré kanko suko debbo o noon o yara ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko suɓi ko ɓi tawa kadi baba makko ko bam makko ko chef cabinet ministre goto e nder leydi Sénégal ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno memto leydi Sénégal ko leydi Mali paaɗen pelle seɓɓitiɓe tawateɓe nder leydi Mali tuufinoma ɓe tuufinoma wellaji koninkoɓe leydi Mali noɓe kewi wadde kala saaha taw ko bomboje taw ko tawa tigui ko tartade pitti tartade taw ko pitti tawa ɗin pitti noon ko bomboje tartade bomboje ɓe kewi tufade e laaɓi to wellaji koninkoɓe leydi Mali kewi rewde ɓe barkan kala ñande aljuma ɓennuɗo noon e nder fande o mbiri ko werlaji ko voit taw ko koninkoɓe Mali naɓe jahannoɓe hinde fama ko werla mabɓe goto yooɓe pittol bombo ko ɗon pittol ngol fettide e werla o koninkoɓe tato mbasi hen pittali men koninkoɓe jeegomo wonɓe mbarmi hen dendagal gañiɓe hen ɓe kala noon ko koninkoɓe leydi France garniɓe ɗon paabiɓe nawiɓe to gawo e oɗo saaha joni tawe juuɗe safroɓe siftini ɗon kadi ñande sappo e joyi lewru avril maynuɗo ko werla taw ko koninkoɓe leydi Tchad tawateɓe fedde G5 Sahel e nder leydi Mali ko kañumen tigui pittol kañumen werla mumen yaɓuno pittol bombo ɓenne koninkoɓe ɗiɗo mbasino hen pittali men ha joni ko leydi Mali keddoɗen Mouhamed Youssouf Bathily ɓuuri loddude Ras Bathie o nodditama e oɗo saaha joni e nder kasoji ɗe leydi Mali to nder kasoji ɗe leydi Mali noon e yamirore tribunal commune 5 mo Bamako ko kikiɗe hanki o police addimo sanga 19 heures tawi kadi ko police mo 5e arrondissement mo Lafiya Bougou kañum addimo e yamirore tribunal mo 4e arrondissement kanko noon ko caggal kayi ko kanko Ras Bathie noon ko caggal nde ɓeɗon wiyeteɓe magistrat kañumen portinomo plainte ɓe portirnomo plainte noon ko wadde kay outrage o magistrat woni sudde konguɗi mettude no fewi e takkude ɗumen e bonnude inde mumen ɓen magistrat ji ko ɗum adduno ɓen portimo plainte ko ɗo e nder yamirore ko tribunal mo 4e arrondissement ɓe Bamako ko ɗum tigui oɗo saaha joni omo tawe juuɗe dadiɓe kadi omo ɗamini waɗede déféré kadi to dawate tigui ko kaso taw ko kaso mawɗo woni commission woni tigui prison central mo Bamako ko toon tigui foti uddoyede ha joni ko leydi Mali keddoɗen douane mo leydi Mali oɗo saaha kala sirguinino doole mum ponno haɓade ɓeɗon waɗoɓe trafic poɗɗe ɗaynoje e fuɗo haɗano ko woni drogue ɓe teeɓima noon ko ɓoyani ko noon hollama tigui ɓe teeɓima tonnuji tati taw ko drogue ɓurɗo seeɗa no fewi mo hinde drogue ɓurɗo seeɗa no fewi mo hinde cannabis on drogue noon taw ko 3 tonnes jaaro muɗum ene qime ha 5 milliards woni milliard uji 5 taw ko France CFA mo leydi Mali ñamata ko ñande alarba ɓennuɗo ɓe teeɓi oɗon drogue e nder leydi hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Sikasso
to sikka so noon ko julde korka nde fandi ko ne teska tigi e nder leydi Mali kala ha tengti to sikka ko so ko fayɗon wiɓe ɓe hinde braquejo ne ɓeydi no fewi e oɗo saaha joni commissaire principal commissaire mo 10e arrondissement biyeteɗo Fanta Koné e dadi mum kañumen nana cirguini no fewi haɓade kay ɓeɗon pelle taw ko pelle wuyɓe ɓe hinde braqueruji ɓe kolliɗi ɗon e oɗo saaha joni ɓe teeɓima ñande jeenaya lewru avril ɓe teeɓima noon e oɗo saaha joni ɓe teeɓima bandiji 5 taw ko bandiji tampinnoɓe falde nde no fewi e oɗo saaha joni noon ɓe teeɓima ɗumen ɗina bandiji noon caggal kayde ketta tawama tigui eɓe jiiya tigui e wannoɓe janggu mumen e joom ngaalu goto ñande jeenaya lewru avril hitaɓe ujunnaji 2 ɓe janno o noon joom ngaalu to sikka so ɓe ñamini ɗum fodde ɓe nawini ɗum fodde million ngaji sappo franc CFA ɓe jaadino kadi e werla muɗum ɓe jaadino e werla mum goto mo hinde toyata venza taw ko ɓalejo matricule BM 160 BM 1171 M3 ko ɗum woni matricule werlamo ɓe jaadi noon e oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe commissariat mo 10e arrondissement ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni jaagoɗo leydi ɗi kalfinaɗo ko fate Cellal ade ɓayini communiqué mum tongode 451 ko fate mboroso coronavirus on communiqué noon ko ñalawma aljuma hanki o ɓayinno on communiqué o holliri noon e nder leydi Mali kala caggal 950 e jeetati neɗɗo kolkisa tumanoɓe ko yata on waddani e rafi coronavirus hen 50 tawama e jaati ne mari mboroso e nder ɓalli mumen ɓen 50 noon hen ɗiɗo koto Keñe ba kati ko yimɓe jeegom kala bankoro ko neɗɗo goto Sikaso ko neɗɗo goto Buguni ko neɗɗo yimɓe nayo to wite ñono ko neɗɗo goto Bankas ko neɗɗo goto heddiɓe ɓe kala ko nder Bamako lamorgo leydi ndi e nder ɓe cellano ɓe 59 kefti cellal men hano hannirti paati galleji men yimɓe nayo kawri e ladial leydi Mali ne yaara ñalawma hannde o 14 ujunere e cappite 14 ujunere 59 neɗɗo fiɗaɓe winditiɓe doggol coronavirus hen ujunnaji 8 e ujunnaji 9 en jiiɗiɗo keftino cellal men hano hannirti ni 4 en jiiɗiɗo kawrino hen ladial koto leydi Tchad paƴana catala witegal wakkita tama noon erinoma dendagal guure taweteɗen e nder leydi Tchad kala nde ɓe jaltata aseta hannde o ɓe mbaɗa seppoji mabɓe seppoji jaam yamijo hollirde kay wonde ɓe jadani e laamu transition e gardugol koninkoɓe leydi ndi ha tengti noon e gardugol ɓi Idrissa Déby ittuno ɗum noon ko ñalawma hannde o ɓe mbaɗno eran wadde ɗino seppoji e nder guure mawɗe taweteɗe e nder leydi e kala ñalawma hanki o noon laamu ngu oɗo saaha foof laamu leydi laamu transition leydi Tchad koko ha wanno interdit ko fati seppoji kala ñalawma hanki o noon ɓe kaalino wonde ɓe jamiri que kala yiɗɓe wadde seppoji tawi ko seppo jaam yamiwo bisimilla mumen ɗum saabi noon ɓurɓe susde deedi ɓe jaltino subaka hannde o wadde ɗin seppoji jaam yamiwo kono e nder jamena lamorgo leydi ndi ko dadiɓe ɓe cariɓe cakiɓe piiɓe ha wala suttiɓe e nder ñamena waɗi ko famdi kala yimɓe sappo gañima hen e nder ɗiɗon seppoji koto leydi Burkina Faso paɗen tugui ko Blaise Compaoré dogno leydi muɗum to Burkina Faso o molti to nder leydi Côte d'Ivoire Blaise Compaoré gonnoɗo horejo leydi ndi ɗum noon wonno ko 2014 tugui nde noon faade oɗo saaha joni ko ngol ɗo woni lawol garwanigol komo joddo e goto el yimɓe laamu tawa kadi ko d'une manière officielle ummade toon noon tawa ari ko yewtidde makko o joddima noon ñande alarba joya lewru gonɗen ndu o joddima e biteɗo Zéphirin Diabré noon ko woni ministre de la réconciliation woni tigui jagoɗo kalfinaɗo ko fati beldidagol e maslaha kunde dendagal ɓesguji leydi ndi kala ko ƴettilano mum diwa ka noon ari ha to Abidjan laamorgo leydi Côte d'Ivoire o joddima e Blaise Compaoré ɓe jewtidi ko juuti noon tawa kadi ko dow yamirore horejo leydi ndi woni rokko marque Christian Kabouren horejo leydi Burkina Faso ɓe jewtidi noon yewtere mabɓe noon koko fati kay e keɓugal e yiddeɓe kay oɗo saaha joni kono Blaise Compaoré gonnoɗo horejo leydi ndi no artiri tigui e nder leydi muɗum siftinde on noon kanko Blaise Compaoré kene wona duuɓi ɗiɗi joni o waɗino ɓatake dariɗo faade rokko marque Christian Kabouren horejo leydi ndi hollirde noon koye wonde yidde makko ko artude e nder leydi makko Burkina Faso wallodirde e laamu kay haɓade ɗeɗon pelle ceɓɓitiɗe e oɗo saaha joni tappinde leydi ndi no fewi siftinde on kadi wonde kanko Blaise Compaoré e oɗo saaha joni omo tuma tigui fate wargo Thomas Sankara ene yakora tigui yato so arti nder leydi he jogorani wiyede teɓam o waɗe e kasoji saabu kay e oɗo saaha joni ko kanko woni suspect numéro 1 ko fati e wargo oɗon bittinoɗo Thomas Sankara kabaruuji men e ɗemgal pulaar kabaruuji men jolam jaɓiri jaten ko to leydi Afghanistan aseta hande o kamɓe kala wonde julɓe kamɓe kala wonde lewru korka haɗani
yaani ko janngu musngu feewi waɗa subaka hannde o to kabula lamorgo leydi ɗi ngun janngu noon ko bambo mawɗo no feewi fetti yeeso école goto ko famɗi kala nogas joyi neɗɗo wasi hen fittano mum ɗon e ɗon yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen tariqa ariane on ko porte parole ministre goto nder leydi hen on holliri limi fodde 51 neɗɗo barmuɓe caggal kayimaɓe ɓe 51 wonɓe mbarmiɓe tawama hen ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar kabaruuji men jolam jaberi koto leydi iraka paɗen aseta hannde o janngu wat boniɓe mbaɗi e nder base taw ko base dadiɓe koninkoɓe tawateɗo nder leydi iraka on base noon ko koninkoɓe amérique naɓe tawte hen nguɗon janngu noon ko drone goto woni lakon tokson kono ngala pilar ko on drone waɗano piégé kañum tigui wawi yande e nder oɗon base militaire amérique naɓe tawateɓe to leydi iraka hay neɗɗo goto gaña mayani hen kono hollirama waɗi dégâts tigui matériel kewɗo boni hen siftinde on kadi nguɗon janngu taw ko drone kañum waɗi janngu nayaɓo e nder ndeɗo yontere taw ko tobɓi ko ɓeɗon koninkoɓe amérique naɓe tawateɓe e nder leydi iraka musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko musidɗo men seydi men Saydou Abou Bah to banggue siftinde en ko fate longal janaba ko musidɗo men seydi men ceerno Kalidou Abdoulaye Sy ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogum jogo on.